très sincèrement so tawi ko haalde gonga somi haalananoma ko hono o alhaali woni e nder maayo ngo mi hoolatano ko sabu wondimi gawowo cikkannomi ko miɗa andani maayo ngo cikkannomi ko maayo ngo meeɗata kam bettu kono ko e sahaa nde gonmi e laawol faade Espagne ko nden paammi wonde neɗɗo wawa andande maayo. O woni Amat, Sénégal naajo etiiɗo yawde Espagne laabi ɗiɗi e hitaande 2006. Laabi ɗiɗi ɗi fuu Amat ronki waawude. Caggal duuɓi 19 caɗeele ɗe o wuuri on saha no heddi e makko. Himo sifano en taarika makko. mu ngi commencé 2006 fof fuɗɗi ko e nder lewru 11 ɓuru hitaande 2005 e lewru goo ɓuru hitaande 2006. 2006 man ak sama benn copain dañ doon toog di naan ataaya ko ataaya mbaɗannomi wondude e sehilam gooto hombo haalananno kam sehilaaɓe mum heewɓe maayɓe e laawol faade Espagne mbimi ɗum hayso tawi maayɓe keewirino ɓakke e les gitam he min komi jahowo Europe. On saha Amat ko awo wuruno kanko e koreji makko sabu tiiɗallaji ndun fannu o miiji feere wootere ɗannagol faade Europe e laawol ngol alda e sariya. bima demee yoon bi échec laawol ngol adimi etaade yaade Europe laatanooki 15 haa 17 neɗɗo heddinooma e ngol ɗon laawol. de 15 à 18 morts après ñu retourné bi ñu retourné ñu toog ay presque 15 ou 25 jours. min ngarti ko edimi ɗen duttoo ñande 10 walla 25 balɗe caggal ɗum kono laawol ɗimmol ngol ɓurno muusde e laawol aranol ngol laana amen ka yuuli hay goto anda limore no foti min gonno e ka laana won hen en mbiyanno 150 e on saha ko gandumi hen komin 74 paaba to bange mayɓe to ɓe ɓuri 50 neɗɗo ñu bari xam nañ ne ëpp na plus de 50 et quelques morts. Nde yolande sakkitinde Amat ana siwtira ɗum hono keŋan waɗuno. lima gis ko jimi ko ɗemgal wawa ɗum haalde ko tawaɗa ɗum tan wawi simtandema ɗum no woodi hen yimɓe koye maayo ngo ɓe jaltina ngam faabede caggal ɗum jiya ko wayne liquide walla annama ko ranwi ina yalta e kunduɗe maɓɓe ko nden jiya jomum hawra ɗon e ɗon lajal min hedde to gonirnomi to miɗa yiyanno yimɓe wawɓe lumbade kono ɓe mbawana ɓen ina gertono ngam dadde e ndujo layru e nder ɗum yoga e maɓɓe kawri e lajal foofu ñoom ñaar ñoom ñu anda décédé. Duuɓi 19 caggal o musiba Amat no wondi fa jonin e battane majjum. lii ma dund nii parfois duma koy bëgg di expliquer. ko jimi ko mi yiɗa ɗum haalde hen sahaaji kono noon mi wattindima andude wonde miɗa jogii caɗele hakkille nattumi wawde heddade min tan gooto ko nden hanti puɗɗimi yaade yewtidoyde e sehilaɓam ngam heɓde gurdam kesam mbawɗam yaltindemi e ɗe mette xawa fàtte quand même. Hande yo jom suudu e baaba ɓiɓɓe tato Amat ittiti faale makko yawde Europe o itti kadi faale makko e gollal aw. ci laa bàyyi géej caggal nde boomare ko nden hanti goppumi kala ko wiyete maayo tengti e aw walla ni jogade miijo yaade Espagne hanti woni battumi hakkillam tan ko faati e fewnidde gurdamam ngam heɓde gurdam kesam. Handen Amat no golla e nder commune Dakar gooto fay so tawi wona gollal dartingal bawngal jogade mo e koreji makko.